tigi bandiraɓe diine gande kese assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalon mon dendagal wonde mon gonirɗon foof en calmini dendagal gonɗo e dental ɓe hay goten goppani kadi en beltanima kadi addoɓe ɗo namde e jabotoɓe namde sernaɓe addoɓe darsuji en beltanima kadi toppitiɓe juɓɓudi diine e gande kese ne mbaɗa hen golle baɗɗe fayida kadi ina ndeni dental ngal tigui rigui en beltanima heɗotoɓe e tigui rigui en beltanima yimɓe fo hay goten goppani e tigui Thierno Djoubayrou ka namdal maɗa garten wonde namdiɗa ko Jeynge kam holde feeñi e hoɗi fuɗɗuɓe Jeynge yo e kadi ko foof e théorie e supposition e les plantologue en ko jiiti archéologue en ko jiiti e ɗum ɗo fof so rendinama e joƴƴinama ko janggueji kewɗi goni ɗon yo e ɗin ɗon janggueji foof e so ɗi joƴƴinama ɗi mbaɗama comparé woni enquête waɗama investigation waɗama enquête e foof wona joguita hawra wonde ko yiya e ko nema ko e holi ɗum ɗon kalten ke gueɗe science woni en kalani to diine saka neɗɗo ara men ɗo ala wona noon ko ni Allah wi Allah ko nandi hen e kalten ko gueɗe mbaɗaɗe analyse ene jiyano nema yo ala fof rendi ɗum e diine haydara e kadi ko foof science woni nanaɗama théorie selon yimɓe e ko yiita e dow leydi he ko omoji kewɗi mbaɗi ɗo succédé e aduna he woni donodiri ɗo e aduna he omoji woni yimɓe e ɓe nandani e ciirol e saaha foof oɗo ɓeɗo yimɓe oɗo peeña e oɗo saaha duuɓi ujunnaje sappo walla duuɓi temedere ujunere ɓen ɗon kadi race mumen maaya ha laaɓa kadi woɓɓe peeña kadi yo donc en waɗino homo habilis e gandanɗa hono oɗo neɗɗo ko gollowo tan gam ñamde kañum ɗum tan ligguey mum koko ñaami tan ƴeewata en keeɓi ɗo homo erectus en omo gandanɗa hono gawowo walla bañowo en keeɓi omo néandertal en e yimɓe fuɗɗinoɓe ƴeestade seeɗa kadi haqqilantagal e caggal ɗum kadi homo sapiens ari e homo sapiens woni enen ɓeɗo wonɓe ɗa hande wurɓe aduna ɓe ina teska e ko abboto 300 000 ans e duuɓi temedde tati ujunere joni e eɗen goodi enen ɓeɗo yimɓe wiyeteɓe e homo sapiens donc firti ko e so tawi en duttima caggal ƴeewama wonde e batteji tawateɗe e leydi e batteji ɓooyɗi e holno Jeynge feeñiri e ko yiita ɗi e cumɗe e nokkuji cumɗe e kaaji cumnoɗe e tawa ko activité humain tawa ko activité neɗɗo wona volcan wona gandanɗa hoorema e tawa ko manago sumi ɗum walla ko nandi hen so ɗum ɗo fof rendinama ƴeewama e Jeynge e fuɗɗima guila e homo erectus en woni on ɗon neɗɗo goɗɗo biteɗo erectus e Jeynge feeñino guila to en kolliriɗo neɗɗo goto mbo ala comci ne jooɗi saabu nden neɗɗo jogaki haqqilantagal ni hay ƴewde comcol e noon caggal ɗum comcol feeñoyi e woni woni watti hersude o watti wadde e ɓandu makko hunde nde fuɗɗi andude wadde jogade hakkille andude alay saago famille ma reene alay saago neɗɗo jogo debbo jogo sukaɓe jogo ko reeni ni o watti wadde comci makko e kanko oɗo neɗɗo woni enen omo ɓeeɗo sapiens goɗɗo sapiens goɗɗo joni o donc firti ko e sa ƴeeguila e omoji erectus en e ni woni e Jeynge tawama wonde ƴiye yimɓe cumɗe ƴiye jawdi kulle cumɗe e ko nandi hen ko juɗono walla ko nandi hen e ɗum ɗon e ina abbo e 400 000 ans woni duuɓi e temedde nayyi ujunere e duuɓi temedde nayyi ujunere e ko ɗum ɗon waɗno yo ɗinon duuɓi temedde nayyi ujunere firti ko daɗi men adi men duuɓi temedere ujunere haade meɗen e wodde haade oɗo omo hande goɗɗo woni enen neɗɗo men oɗo neɗɗo moderne oɗo woni min e maɗa e dendagal gonɗo dow aduna oɗo woni homo sapiens donc firti ko haade meɗen wodde enen e woɓɓe no godno ɓen ɗon ko toon Jeynge feeñno e ɓen ɗon puɗɗinoma hebde Jeynge holno ɓe keeɓiri Jeynge ne wawi wonde gueɗe tati ene Jeynge ne wawi heɓirede woni kamɓe ɓeɗo ɓe pelbodiri kaaƴe walla ɓe jii kaaƴe pelbodiri walla par accident werlima hayre yaltini Jeynge ganda ɗum ɗo ko Jeynge ne wawi nafde walla kostodira kaaƴe ɗe mbaɗa Jeynge walla manago yana joni jiiya Jeynge huɓɓa Jeynge nge e neɗɗo nema tawa no muusi no suma e nanguire wonde ɗum ɗo ko kullel bongel ko mbarodi bondi e caggal ɗum neɗɗo no renneha ɗum ne reena ɗum ha wawi wonde to ha wawi yettade neɗɗo wawi wadde maîtrisé yo hono hande ni Jeynge no woodi kono noon ɓurɗo wadde maîtrisé Jeynge fof ɓuuri wawde aduna ngo fof woni joguiɓe nucléaire ɓe ɓen goni Jeynge ɓurgue bongue fusion mbaɗowo ha million ngaji degré ha ɓuura nangue ngue wulde ɓen hande joguiɓe ɗum ɓen jogui aduna ngo ɓen gardi aduna ɓen piyata kaɓɓata mo joola kadi mo jiiɗi wallude fof on ɗon woni e polowo o saabu hay goto ala ko wawi hen voilà donc firti ko sen ƴeewi sen mbi e gandanɗa hoorema e Jeynge holto Jeynge fuɗɗi e ni woni ma en taw wonde e nden gueɗo Jeynge nde fuɗɗi nde e saahaji e oɗo homo erectus en e firti ko bawno wadde maîtrisé Jeynge e nden on saaha ha wawa ɗum rende huɓɓa ɗum tawa wasa sumde laddeji nden kuuɗi e ladde ɓuuri hewde e ko yimɓe ndeni ko yimɓe mbawi wadde maîtrisé donc on ɗon neɗɗo konko waɗanno maîtrisé kanko jeyno kanko woni hande Russie woni États-Unis Amérique woni Israël woni gandanɗa piyowo kaɓɓowo woni Corée du Nord woni e leyɗele hande wawɓe aduna ngo foof ɓen ɗon nden e neɗɗo bawno ɗum wadde maîtrisé on neɗɗo goto o joguiɗo ndiɗo mbarodi bonni wiyetedi Jeynge ndi ala foof koni ronki ñamde e donc firti ko on ɗon woni hande e ɓeɗo yimɓe ɓe joguiɗen ɗo donc firti ko Jeynge mbiɗen no wawi feeñirde hono no mbiɗen ni manago yana e huɓɓa ɗo Jeynge yimɓe jiiya mbaɗa ɗum maîtrisé walla e neɗɗo hostodira kaaje ha daña hen Jeynge walla volcan yalta so volcan o yalti yiye wonde dempeƴƴe Jeynge ne jaaha ɗeɗo dempeƴƴe noon e koɗe birti foof walla koɗe jeewi foof hay koye ndiyam ɗe cuuma ɗum e ɗe dewa nder hen ɗe cuuma neɗɗo kadi nema ɗum yiya anda
wondi ɗo mbarodi bondi honi way ngeen ɗon jeeyge caggal ɗum neɗɗo watta ɗum huutorade sabu neɗɗo on ɗon conganno songi ɗon ñama tewo kecco ina foɗodira e kulle so foɗodira e kulle ɗe e kanko ɓurɗi men sembe kanko wawi hoccude leggal omo wawi ngabbude omo wawi dogde omo wawi suuɗade omo wawi rendude e goɗɗo ɓe ndenda ɓe jinga hunde e woni ɗum ɗon neɗɗo on ɗon puɗɗiɗo jogade hakkille o caggal ɗum noon no jeeyge feeñoy nde e yi noon andi jeeyge ne wawi nafde ni woni watti huutorade jeeyge o watti e huɓɓude jeeyge o watti judde e ni woni ko hankkantine gandal no feeña ha ɓen ɗon majjoyi e neɗɗo men oɗo ari woni gandanɗa hoorema l'homme homo sapiens nde ari nde ni woni oɗo omo woni enen ɓeeɗo tawɗen jeeyge ne woodi gonɗen waɗ ɗum maîtrisé gilata kuɓɓannoɗen eɗen juuɗira gandanɗa hoorema eɗen duppira ko jiɗɗen duppude ko eɗen pewnira ko jiɗɗen fewnude ko ha yeehi eɗen cetta kaaƴe ɗen ɗon ni woni eɗen gollira golle ɗe ha ɓooyi tawinoɗen hayre nden ɗon ti nden jeeyge tawinani men nden hayre ha mbaɗɗen hen jamdi mbaɗɗen hen laañal mbaɗɗen hen gawal mbaɗɗen hen dialo mbaɗɗen hen jogitari gandanɗa hoorema ni yeehi ha hande e dendagal jamdi ala fof ko ronki yonde hay ɓerde neɗɗo nde hoore muɗum ɓerde neɗɗo jomiraɗo tagui ɗum nde aɗa wawi ɗum ittude e ganda walla so nde ñawi nde wawi ittede ɓerde jamdi waɗe toon taw ko jamdi ummi jamdi ɓerde muɗum waɗe toon ndin no wona e fofde walla neɗɗo pompude ƴiƴam ko ɓerde maɗa nafanno ko nden ɓerde wona e nafdema ɗum ɗo donc hande jamdi yettima e niveau neɗɗo wawi wadde manipulé kala dendagal façon no jiɗɗa ɗum wadde manipulé wonande andude ɗum wawɓe ɗum ɓe ala fof ko ronki wonde hande waɗe hay garowol eyi donc wattama e garowol no wawi waɗede kadi garowol ɓurgol sewde ngol darata ni woni yeeso ma fodde wonde demi métre kono a wata ngol yiide kono noon garowol jamdi nan ɗo taw ngol tiiɗi tiɗgol sa yanima ngol affaire guite taw ko garowol kono noon a wata ngol yiide Allah e maggol famɗude e sewde kono noon e ngol wawi libdema ngol wawi tongude neɗɗo yo donc firti ko jamdi hande yettima e niveau mawɗo sanne no fewi e donc mbiɗen e jeeyge feeñi guila e 400 000 ans woni ganduɗa ha duuɓi temetere ujunere jawtuɗi ko adi men enen neɗɗo hande moderne goɗɗo o yo donc firti ko ne jeeyge ko hunde ɓoyde e ha yetti ñalawma men hande o e miijoɗen tan ƴeewen guila nden faade joni nguen ɗon jeeyge fuɗɗuno nguen ɗon jeeyge wotnogue e nguen ɗon jeeyge nogue layirta ha o ñalawma hande ni kadi yimɓe ñande fof no ɓeydo wadde maîtrisé e jeeyge ma yaa ha yimɓe mbaɗa maîtrisé e jeeyge ha ɓuura ɗo hande to woni ɗo kadi e laabi kadi ujunnaji temedde kadi million ngaji yo ko ɗum ɗo wonno jaabule ko faade jeeyge peeñigol muɗum e hande to jeeyge yarata e nden jeeyge no wano yo calminama fof beltanama on jarama